page 520 et 521 ka tafsir al-Qur'an de sura 50 et 51. wa kam heewi ko jeel ahalaknan ko mi halki kablahum ko adi be no duudi min qarnin immorde gireli hum ko din don gireli ashaddu buri sattude minhum dibe fewnditibe hande lagine do batshandole fanaqabu be wayliti fil biladi ender leydi ni hal min mahis tawsino wadani be dadirgal ala si wi'ama hande min wolde on wona hande lendi le 27 janvier 2014 bi mana hande on ko kala nyande ka tafsir on fillita e radio ma e téléphone ma e télévision ko on hande jo don woni ko fanda inna fi dalika ande woni don do la dikra waju liman kana wonande on lati lahu wonande mo latani dum qalbun bernde aw alqasam ama o firi noppi makko din o jenti wa hota wakadi kanko shahidun himo sediti don himo tawa wala kada khalaqana samawati gomdi men tagi kamolidin wal arda ilaydi wa ma bainahuma konkoni hakkunde majji fi sittati ayyamin enel balde jeego konte alata ha e juma wa ma masana me mano men min lugobini morde tampere o fasbir munyo ala ma yaquluna ido ko ben wolude wasabbi subhanahu da bihamdi rabbika yatta juma qabla tulu'i shamsi ko adi nangen illitade bimbi wa qabla al-ghurubi ko adi nge mutude kadi kala sara wa min al-layli imorde jemma kadi fasabbi subhanahu wa adbara sujudi e ka batte huccutugol kode den fi mutoygol doni adi subaka on seeda wasami jentoda yawma yunadil munadi nyande ewnotodo won asrafil min makan imorde nokure garibin battinde yawma ismauna nyande be nanoita aswayhata ha cangombil hagge gonga be nane dalika ko dum do yawmul khurujun nyalande yaltugol iwaka kaburuji ya kadarngal inana menen nahan ko menen tigi nuhi woni ko wurnata won miitu meden wara waylayna ko faade kamen almasiruni ruttorde nden yawma tashaqqaqul ardu nyande leydi nden seko ya anhum gayma be sira an hattirde sekegol dalika tawaydon hashrun ko mo buturu alayna kamen gaysiru newi nduri mettana men fi dan ko menen alamu buri andude bima yaquluna konko ben wolude wama anta wana li alayhim edo mabbe bi jabbarin ko andun daran kejo fadhakkir wajru bil qur'ani al qur'ana ranen man yakhafuka lahu lo wa'idi kamba an on suratul dhariyat makkiyatun bismillahir rahmanir rahim jente moja tafsir wondo jeden hino metti manditade hino metti faltendirde ila do non hanasi kuni wadhariyati alla dali o wondiri do keneli wi faydi darwan e wi fugol fal hamilati o wondiri de do dule rondi de wikran tobo fal jariyati o wondiri ndudo hendu dogay ndu wi faydu yusuran niwori fal muqassimati o wondiri be do malaika be sendobe amuran e yamirore alla senday be arsikaji senday be ndiyang senday be kala ko sendete ko amuran e yamirore alla wondoje den nay konto yani ko innama to aduna ande ko foda don kollo sadi kon ko gonga son sikkitike pellet wa inna dina ande no nyalande juddi kude la waagion ko yanayde bi mana ko wadayde wayli be wasamai alla dali o wondiri asama on datil hubuki jomirado curki no wona datil hubuki jomirado laawi ko de den enangen fo no ari ka tafsirji innakum nanon la fi qawlin onener kongol mukhtalifil lutondirgol yufaku riwete non itte anhu e famugol alqur'ana man ufika or riwado butila hudama al kharrasuna be hottotobe fenatun kayawo alladina behum be kanyu fi ghamratin be ni ender siwrere sahuna hibe welsindi yasaluna hibe landade ayyana yawmuddin ko ndetuma wonata nyalande joddi kuude yawmahum nyallal mabbe ngal alannari harebe ka hore yitande nyande yuftanune be fitine be nane dugu mede fitnatakum fitnamo ha dalladhi ko do woni don kuntum ko latino don bi e mudon tastajiluna don hawjira innal muttaqina anden hulobe alla be fi jannatin be woni nder ngesele wa uyunin e candi akhirina ko be nangirtebe ma atahum rabbuhum konko joom mabbe okkibe akhirina hibe nanga hibe yetta ma atahum rabbum konko joom mabbe okkibe innahum nok kander aljannaji lego yawa na nangitirte be de mi falcu hibe nanga lego hibe yetta konko joom mabbe okkibe ton e mojireji e furuwiji e jaramji
innahum kambe kanu be laatike ko wadi dum qabla dhalika ko adingal nyalande kadargal musinin har ko be moddinobe kongol e kugal fo kanu be laatike kadi galilan hino fandi min Allah imorde jemma ma ya jawna ko be waloto be dano kadanke mabbe ko buri kon hara hibe rewde Allah subhanahu wa ta'ala wa bil ashari kabimbi kadi kasubaka hum atawai kambe astaghfiruna hibe insino wa fi amwalim e kadi hino ender jawle mabbe den haqqun gebal mola nangal lisaili wonande torotobe ben be okkorebe wal mahrumi e tampobe kono hibe hormini e toragol haaju mabbe ala e toragol ben kadi be okkorebe wa fil ardi nukalidi ayatun mandeji lil muqinina wonande holotobe ben wa fi anfusikum hino kander wonkiji mon tegi son tasbike mandeji afala tubsiruna e ka ono on ala yididi wa fi samai hino ka asama ko to woni iwde rizqukum arske mon on wa ma to aduna e on kamba lette kadi ko foda dum fo ko ton iwrata fa rabbis samai mi wondiri je do kamuli din wal ardi leydi din innahu alqur'ana la haqqun ko de gonga mithla ma annakum sifan woniri ni onon kadi wono holordo ni wonde onon tantiguna hidon yewtude koni qur'an woniri gonga koni dargal woniri gonga hal ataka tawsi arima hadithu dhayfi ibrahim yawtere fi be hobbe nabi ibrahim al mukramina teddinabe iddakhalu tumade benatunu alayhi kama qafaqalu salaman assalamu alaykum qala jabi be salamun wa alaykum assalam qawmun yibe munkaruna faytinibe faraha onyi o yehi ila alifade kabe ngole makonen fajaado be ejilin ngari saminin fayndi ne bali wobbe no lando lawo ko ngari balil ka ko ngari nagge ka ko ngari ngeloba mi anda dum don be banginali dum e tafsir kono dum jarayo e noddu lando den ko buri yiccude kon non ko ngari nagge fa qarrabahu o battini dum ila infade mabbe qalo yibe ala takuluna e on nyamata fa awjasa usudi minhum mabbe khifatan kulol bawo yibe nyamali qalo ben hela ta fota hulu wa basharuhu be weltinirimo be gulamin paykun alimin jangukun du woni ishaq fa qabalati fewtiti imratu be nguma konene sarata fi sorratin inir sunkugol fa sakkati mo tappa waja yeso makko gon ka weltare wa galatu ajuzun ene yummira wa aqimin dimaro mo jibinta ko on jibinta galbe wi kadhalika ko ni mada